Mamadou aɗa jooɗi kalifa ma Allah galle o mbaɗa yalta wonno hoddi jam goto omo nawni kanko jinmi daroyde kalifa ma Allah galle ala aman galle makko o yehin hôpital way mbaɗandi ko gartuɗo eyyo hara mi salminimo nani monani inchallah Amadou mbaɗa yaha to mbinoma ɗo a jooɗi noon jooɗo goto place noon ndenakedi galle o anani sundu kam gartirta mi sogani kalifa ma Allah sundu Allah windu baraji Mamadou ko soƴƴaari ni na ko soƴƴaari ko soƴƴaari on tuma soƴƴude a honno wayruɗa horude na honno wayruɗa horude Amadou gila arɗa galle a yimi miɗo hoora ɗo suuma gila suuma e dari o min komi docteur jam ko hattolam horugo ka haɗa ɗo horugo par ce que o nawnarde la wonde nawnarde jaɓata horugo ngo min hoori tum moƴƴanala donc noon mi yahi ɗo ha Fouta ñawdagon mi yahi kala butaneji ɗo mi yahi ɗo ha dal Maroc kono impossible donc noon tawi joni bo mi yemina par ce que Allah wolan ɗon tigui no daali e nder suuma e on lewru Ramadan ɗum o nawnɗo tum o yamiri yo hooru ɗo ñaamu e nder suuma e suuma e aw adda min kadi an kadi min ko hemma ko ɗum heɓiɗan koye kami wonno Fouta ka amin to docteur goɗɗo ƴeewilan o innolan min wawata horugo ala hakkunde ngal joni noon ara ka galle ɗo noon yiɗa hoorde kako jatigi ma o ma force de ya hoor kamo wonla force de koye ɗum noon duwaka est ce que a haalanimo imo andi koye ko bonki ko tuma woni ala wargol tum no ɗum ɗon kala julɗo janngowo kaamilu deftere nde ino andi ko Allah holan ɗo yamiri konka nder deftere si tawi rafi no nannguma mo ndaara tawta o rafi ɗo so hawori wonante caɗele ɗiɗa duwa étude ko ya étu ava ko ya étu quoi jonna comme no muuɗo ittirte ni andi si ka faama e pulalamen ko ya étu ƴetta sakkoɗa wano sako ɗum ɗo ay min ko maaro mi ñamata e ɗuma kala komi ñamata mi ƴetta ɗum sakko miskinaɓe a faami jon noon so tawi noon hatta ita ɗum annaki ɗa wawi arde ñaame o attir noon tum ne ala ɗa hoori ka ko ɓa inni ko rafi no nannguma de mi bon samade ko so tawi wayi an kayɗa rafi ɗaɓan rafi ɗum jaraɗa hoora anda simi ɗo hoore mbiɗa nangtiɗam simi sami kadi ko ala ko bonta so tawi de Moussa de ɗa wawi hoorde ha jemma ara hunde Moussa alima ay ɗon kam joni ɗo ko ɓurenno muskala awa duwaka ɗum ɗa wawi arde ñaame ɓayna fami gaynayi ndi ɗa wawi arde ñaame so tawi ay min si sukkike ɗo ko ga arata gasi ay ko ɗum ko nawnare wottere marde ko nawnare wottere aɗa ñaame no ɗuuɗi no ɗuuɗi ay no ga mi gayenta ɗum mi gayenta accere ko so nanu ko porsonoɗa kam ko mi yaltata way kam gandu tan salmina mi sikkani mi salminamo keɗi ewoyo mi yejjiti téléphone am galle mi yejjiti jooɗo tinno jooɗo fadam mi arta joni mi addoya téléphone fadam eyyi fadam a jogoy force wallahi a jogoto force koy ayide ewoyo Amadou ko waɗi Amadou amo ɓaɗi mboɗo aɗa hoori mi jam force walla
Mamadou Amadou wiɗa Mamadou a toñi lan wima komi goto a toñi kam mi fata yaade mbiya oɗo e aro ñama aɗa andi ono hoori ceerno padam Amadou wiɗa aɗa mbi kam ɗo ummo salim ƴettuɗa wottoje talamine ɗo heɗam mi haalnama o na ɓinguel ni ko watti hoore makko ɗo sara ko ɓiɗɗo mo 2 ans ou bien 3 ans o wiila o hariran ñamuɗo antiɗa andi min mi horata anda andiɗa wonde nawnade o jooɗiɗa o wi kanko o heeɓi duuɓi 4 ka wuuro maɓɓe o meeɗa horude docteur makko ɗo wiimo o nawnaɗo jaggi mo mi sirri nawnare nde o yi ko nen jaggi mo o yi ko woni aɗa ɗo ko meeɗa horude so yalti o ñamoyay to ara Mamadou Mamadou désolé ñene hen wima Mamadou tan ñama nder suudu ma mi wawa e ceerno Mamadou tan ñamata hakkude goto ala ɗo komin tan wonno ɗo gay komin tan anga o wona Amadou min mi anda o aro jooɗi ɗo min mi anda ƴettu boolo jaha nder suudu ma ala ceerno Mamadou jokka haaju ñama nder suudu ma suko mer